assalamu alaikum, on calminama on juurama en puɗɗirima inde Allah nak e deuxiéme édition semaine culturelle mo yonta hande yakaare janngo enen ɗo e HAMEDATT nak hande ko premier journée o semaine culturelle o hande koye consultation gratuite eɓe mbaɗeno wuuro ngo consultation gratuite mo ganduɗa kala gonde wuuro ngo yo ar safro. Waaleykum salam machallah mbiyami ko Aminata Ba HAMEDATT eyyi komi bénévole dispensaire o min e Ama Thiam e Tabara gondi ɗo eyyi Thiam woni infirmier meɗen te ko infirmier moƴƴo laaɓɗo reedu toppitiɗo ko foti wadde ko nana waɗa haajuji muɗum foof so Allah eyyi ko fawti hen ko hande kadi ko journée meɗen premier jour semaine culturelle o déjà sukaɓe meɗen caggal leydi na walla sukaɓe men yonta hande yakare janggo ndendini haalisaji mumen doole mumen oole coodi ordonnance gaddi ordonnance o ko gratuite hay goto yoɓata yimɓeɓe machallah nana gara eɓe consulte to no poti consulterade ni kala joguiɗo ɗo ordonnance ma hokke ordonnance mum ha timma mo ala ordonnance foof on saaha ma windane kayit wawa sodode ordonnance banggue goɗɗo so tawi dañi no sodiri ewa so tawi ɗum ɓenni Allah jarama on jarama sukaɓe hemdannaɓe yo Allah jokku moƴƴere inchallah kono moƴƴuɓe on jarama eyyi wasiyam e mabɓe tan ko yo Allah jundu gurdam mabɓe moƴƴina battane kadi yoɓe tinno koɓe mbaɗata ko Allah tan wawi yobdoɓe ala innama ade bawɗo darade wiyaɓe ɗum ko jobdi moon ko Allah tan yoɓataɓe Allah noon jogdidi joguidi leeli yaawi jomum heɓat tan kadi jomum hoto heppu hoto yimi mi waɗi hanki mi wiyaka a jarama mi waɗi heccanki mi wiyaka a jarama hande mboɗo hefta kakam mbeɗa wiya mi waɗata wat tan ko Allah jogui jobdi sukaɓe hemdannaɓe ko Allah yoɓataɓe hay goto goɗɗo wawi yobdeɓe min mboɗo wiyaɓe Allah jarama yo Allah jundu gurdam mabɓe moƴƴina battane mabɓe kala koɓe jiiɗi kadi ko yo Allah hokkuɓe ko ɗum tan ñaguimi Allah ɗum kadi mbasitomiɓe mbiyetemi ko Seykou Ba ardi hande journée o ko Mamma Sall e Siley Ba e ɓen sur le terrain ko hanke ɓe mbaɗimi commission toppitiɗo ɗo hen dispensaire o pour le réglude les tickets et wallude les médecins et les infirmiers arɓe ɗo wadde consultation no organiseri yimɓeɓe alhamdulillah guila min gaari faade joni yimɓeɓe nana consulte o ha joni tikamaji ɗi ko yonta hande yakare janggo ene waɗi hen participation mawɗo saabu itti fodde 50 000 walla 60 000 kalis ko jonɗo ɓe coodi ɗum médicament ji e ballal kewon mawgal haabi ñang walli min coodi médicament ji en prix ji bapiri min gaddi ɗum nanɗo e pharmacie he kala consultiɗo rokke ɗum ko wona ɗum ko kadi emin dañi nelde ummiɗo extérieur hono Ibrahima Mamadel neldi min médicament ji taw ko ummi ko extérieur e jiiɗa o neldi min frigo e balayse e médicament ji ko wona ɗum kadi ko joom suudu Mamoudou Hammad neldi addi ɗo kañum ne médicament ji kañum woni ko infirmier France bon o addi kanko ne ballal makko no feewi sabu waɗi ɗo volis ha heewi médicament ji ɗum ne ari ɗo alhamdulillah ko ɗin médicament min goni liggorade eyyi alhamdulillah mbiɗo wiya tan sukaɓe HAMEDATT e mbaɗi taaɓe mawɗe alhamdulillah woto ɓe jaw koɓe mbaɗata ko ne waɗi fayida no feewi saabu ɗiɗo ñalɗi wona fijirde wona cakan ko hunde wande fayida ko ari ɗo hande ne consulte ko wona HAMEDATT tan bon yimɓe cog programme no ko HAMEDATT tan chaque fois ne mbiya yo HAMEDATT tan waɗa consultation kono so waɗama e radio ji tan yimɓe hewɓe ne gara mawɓe men nanɗo ne consulte sukaɓe tokson nanɗo ne consulte te kadi nafiji men ene jiiɗi safrede woni afu ngaalu ko cellal noon tawde kañum woni afu ngaalu yimɓeɓe ne yo tinno e ɗeɗo gueɗe journée o ko journée santé firti ko yimɓeɓe nana mbaɗe on journée ha timmi ko wona ɗum ko conférence uji kikiɗen goodi mboɗo wiya hay sukaɓe HAMEDATT to goni mbawi wonde foof e aduna he yoɓe tinno e wuuro he tan yoɓe mbattu hakkillaji mabɓe ha ɓuuri koɓe mbatti hen ko vraiment eɓe jette eɓe mbiye ɓe jarama e ɗeɗo gueɗe yo goto foof darno darde widde wallude wuuro ngo e darnade wuuro ngo hemɓe goni kono yoɓe ɓeydi golle alhamdulillah rabbil alamin diwan o fof ne yettaɓe ene hollaɓe vraiment eɓe tinni ene ñamba e mabɓe kadi e ko mbaɗata ko vraiment emin jettiraɓe ɗum no yuɓɓinirno ñalɗi ɗiɗi ñalɗi gadinoɗi ɗi e ñande 6 août 2016 duuɓi ɗiɗi fof eɓe jiiɗi fottitte ɗo ɓe mawnino wuuro maɓɓe ɓe mawnino ɓesgu maɓɓe kamɓe fof ɓe mbiya yoɓe pottoye HAMEDATT sabu HAMEDATT ko HAMEDATT maɓɓe HAMEDATT ko HAMEDATT ɓe jibina ko HAMEDATT woni faaro maɓɓe ɗum ɗo noon woni hannde duuɓi ɗiɗi caggal ñalɗi gadani ɗi eɓe mbatta ɗiɗon ñalɗi العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض
وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. mbeɗe yetta Allah e noddago ngo sabu fulɓe mbi ko teddungal dasetake ronde 13 8 o woni koye intervalle normal oɗo tension ene moƴƴi caɗele ngala hen kono noon so yeehi ha ɓenni ko wiyete 14 9 ha 14 10 16 15 18 ha 22 extra ɗum ɗon noon naati koko wiyete ine hypertension artérielle woni tension neɗɗo ɓurtuɗo tension noon mbiɗen ko fodde jillogol ƴiƴam e nder ɓandu neɗɗo ƴiƴam ɗam noon umorto koye ɓernde ko ɓernde nde pompata ƴiƴam rewa e ɗaɗi ɗi yetto kala tergal ngal foti yettade e nder neɗɗo o eyyi so tawi noon mbiɗen tension rewani normal ene jogui caɗele ɗe addunoyta neɗɗo o holɗen caɗele men garoy hen joni kalaten noon ko maale hypertension artérielle holko woni maale tension hol maale ɗe neɗɗo heɓata tan wiye vraiment oɗo omo jogui tension par exemple o daña ko wiyete bourdonnement des oreilles noppi makko gonay dirde à chaque fois omo nana noppi ɗi ene ndira walla o daña ko wiyete céphalée en casque c'est à dire ko hoore musande taw ko fodde ko laafa ene hippa hoore nde fof wonay muus walla douleur occipital c'est à dire ko hoƴƴunu ndu o yi ene muusalo ko ɗon ɓurata wawde arde walla o daña ko wiyete ine épistaxie woni tuƴƴam o wonay tuƴƴire neɗɗo fof mo kewɗon yiide saaha fof somo tuƴƴa ɗum ko maale tension ɓurtuɗo heewi addude ɗum koye maale muɗum ene waɗi kadi ko wiyete douleur thoracique c'est à dire ko becce jomum kadi wonay musde saaha ɗo tan e becce ɗe dow taw wona e ƴiyel ɓernde hakkude becce ɗe tan e dow ɓernde nde wonay musde ɗum ɗon e kadi koye maale tension jeeya ene waɗi kadi ko wiyete aussi jafoɗon kam seeɗa ene waɗi essoufflement so tawi neɗɗo omo yaha tan seeɗa o yiya omo faha pahali ɗi keewa kala ɗo e ummi omo yaha o wona e fahde ɗum ɗon kadi koye maali hypertension artérielle walla somo yaha kadi o wona e saytude somo yaha kadi o wona e saytude e ɗum ɗon fof kadi koye maali hypertension artérielle e caggal maali hypertension artérielle noon ene waɗi ko wiyete quelles sont les causes de l'hypertension artérielle holko wonata sababu ko neɗɗo ene heɓa hypertension artérielle sababuji ɗi noon ene keewi ene waɗi hen sababu goto ko héréditaire c'est à dire koko ronate so tawi neɗɗo o jinnaɓe makko ene gondi e tension hande noon ko hunde nde ɗeɓɗen mankude andude par exemple neɗɗo jogo jinnaɓe muɗum wurde e muɗum ha jinnaɓe ɓe canko taw ni eɓe joguino probléme tension mais taw kanko neɗɗo o anda en généralement cause de l'hypertension artérielle reste inconnu hay goto anda sababu muɗum ko addata ɗum noon kono noon ene waɗi noon facteur héréditaire ɗum koko ronete so tawi jinnaɓe ma ene gonduno hen tan an e hoorema sa ari so tawi a rentaki les facteurs favorisants woni gueɗe ɓeydoɗe pression neɗɗo an e hoorema aɗa wawi yande ko wiyete tension e so tawi noon a rentima e kadi a waɗi ko poɗɗa wadde ko ne wawi anne mbasa yande hypertension walla hay sa yani hypertension mbaɗa ko wiyete traitement ene waɗi traitement muɗum traitement o noon ene heewi degré ji kono noon ɗum men garoy hen ko yeeso inchallah ene waɗi noon sababuji ene jeeya e sababuji gaddoɗi hypertension artérielle ko wiyete ñamde lamɗam ɓurtuɗam lamɗam kewɗam e ñamde ene jeeya koko tampinta rein uji neɗɗo par ce que rein uji neɗɗo ko les reins ce sont les régulateurs de la pression artérielle ɓooƴe neɗɗo ko kañum woni ko réglata tension neɗɗo e nder ɓandu muɗum ɓooƴe ko kañum réglata tension e nder ɓandu neɗɗo donc holko tampinta ɓooƴe ɗe ene waɗi noon ñamele walla jarameje ɗeɗo ñamele so tawi neɗɗo ene ñama ɗum ene wona sababu ko ɓooƴe ɗe tampa natta wawde réglude tension o daña probléme hypertension holko wiyete en kaali hen lamɗam so tawi neɗɗo ne ñama lamɗam kewɗam ene tampina rein uji ɗi natta wawde réglude pression artérielle o e ko wiyete excès de protéine
protéine noon ɗum ɗon dañato koye tebbuli tew fof ngu jiiɗa ene waɗi protéine surtout noon tew ɓurgu hewde protéine woni tew nagge ngu ñamaten ɗo hen eɗen ñama tew nagge ene heewi graisse kadi ene heewi protéine ɗum ne koye gueɗe gonoɗe sababu ɓeydodi tension neɗɗo ene jeeya eko wonata sababu neɗɗo o kadi ene daña tension artérielle ko wiyete facteur de l'obésité hono ɓandu dañde ɓandu hewndu moƴƴani kala to jiiɗon neɗɗo dañƴo ɓandu hewndu ene heewi dañde ko wiyete caɗele tension walla caɗele diabète من إيابي ولو ببابي يطير حمدا لربي مزيده في أهله في خير الأمان كتب فولي وأمهاتي بخير هادي حمدا لربي مزيده في أهله في خير الأمان يا سبابي هل من إيابي ولو ببابي تذكر لربي مزيده في عليه بخير الأمان يا سبابي هل من إيابي ولو ببابي تذكر لربي مزيده في عليه بخير الأمان بيت نازي أور راسي مدد حمدا لربي مزيده في عليه بخير أماني تقدر فولي وأمهادي أولادي حمدا لربي مزيده في عليه بخير الأمان الله من الشيطان الرجيم وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم بارك الله فيك صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم Allah jarama yo Allah hokku bawal ngal ha ɓuura ɗo kadi fewde e sañade yuɓɓi no feewi yo Allah hokku en jangguinde qur'ana e janggude qur'ana yo Allah rokku en jangguinde qur'ana e janggude qur'ana tinoɗen hen no feewi sernaɓe ɓe mbasimi en to juma to saabu diine oɗo mo dadaniɗen diine oɗo mo initortoɗen diine oɗo mo parnortoɗen o wona diine gollorteɗe e nder majjere ɗum noon janggen jangginen joni noon sikki ala paaɗen koye cimtol jinnaɗo o waɗata ɗum noon ko ɓiyi ko teddiniraɗo ñalngu ngu hono ceerno Mamadou Demba mo haalan on hol gonnoɗo ceerno Demba Djeliya gila gurdam muɗum jangde muɗum e darde muɗum e nder islam mi salmini on jaafoɗonmi mi haalano on ɗo seeɗa e ko ngandumi
mi bifto seeɗa ko ganduɓe e gurdam jinnaɗo meɗen mo innirɗon oɗo ñalawma walla mo dokkuno oɗo ñalawma sabu teddungal moɗon e sabu yiyande moɗon semde e muɗum e dennangal anduɓe wuro ngo biyeteɗo ceerno Demba Jelia ɗum noon ko tuggude hitande ujunere temedde jeenayyi e joyi woni 1905 faade 1980 ɗo o lumbi o jibina ko 1905 o hawrede jago 1980 donc ɗiɗo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyi ko ɗo cimtol meɗen fayi inchallahu oɗo gorko jibina koto wiyete wuro Soogi inde makko lollude ko ceerno Demba Jelia mbiyata ko Demba Jelia inde makko haqiqa ko Haruna Moussa o jibina koto wuro Soogi jinnaɗo makko gorko wiyete ko Moussa Sidi Amadou Ba jinnaɗo makko debbo wiyete ko Jelia Dawouda walla Jelia Farmata Mbaye ko pullo bokkenajo bokke Mbaye ɓe gurdam makko o wuuri kanko ceerno Demba Jelia o wuurdi koye jinnaɓe makko ɗiɗo to wuro Soogi kanko Moussa Sidi e Jelia Farmata ko e sala mabɓe o mawni wondude miñiraɓe makko e mawniraɓe makko biyeteɗo Samba Jelia e Sala Jelia e Hawa Jelia e Siré ɓe gonnoɓe o jiidi yumma e baaba ɓe o wurduno toon e sara jinnaɗo makko jinnaɗo makko gorko o wonno ko jangino o Qur'ana jogino ko duɗal mangal kadi noɓe kaaldirta ko duɗal mangal jogino to wuro Soogi to ene jogodiri jogtodiral mangal e dennagal leƴƴi gonɗi toon e galleji gonɗi toon kadi ko jiiɗaɗo toon gila e camɓe wonɓe toon ha e jajaɓe wonɓe toon ha e ñangñangɓe wonɓe toon ha e jalluɓe wonɓe toon ko galleji men ko jiiɗaɗo toon no jiidira toon ni o wuuri koye nokku mo ganduɗa kewɗo needi kisɗo e dendagal kone ferguite cukalel ha wasa moƴƴude o wuurdi koye sara jinnaɓe makko ɓeeɗo ɓe kalmi e miñiraɓe makko mawɗuna ko ɓeeɗo kalmi ha o dañi duuɓi jeeɗiɗi o rondani jeetati o naati e duɗal jinnaɗo makko ngal jangguintonongal omo jangga Qur'ana ɗum ko hedde ujunere temedde jeenayyi e sappo e ɗiɗi o jokki omo janga ndeɗo jangde ha 1917 ujunere temedde jeenayyi e sappo e jeeɗiɗi ko on waktu woni mo jinnaɗo makko Hawrela Dial toon to wuro Soogi o wi kam kanko e hoore makko ñande jinnaɗo Hawrela Dial nde omo windi wattine wa zeytune wa tuuri sinine wa hadal baladi lamine kanko wimi ni wona goɗɗo ñande hen ko ɗum wonno windande makko caggal ndeɗo hesɗande muusde e mabɓe e muusde e rendo mabɓe toon e almuɓe jangguintenoɓe toon o ummi toon o fayi nokkude wiye seedo e on saha yimɓe men heeɓe ko ɗin nokkuji diwan seedo en no ɓoki jaw en ko ɗon nokku janggueteno o jokki toon mi ala habaru ceerno o no wiyeteno e hono wurduno mo jangganno o duumi e ɗum ha o yettini alluwal makko gadangal o ƴetti alluwal makko ɗimmal o reenani Qur'ana omo woowi deftere nde noon fadde no yonte on sahaare woowirta deftere o fuɗɗi janngugol defte fiqhu e ko wiyete luga e gande ɗe on saha jangueteno seeɗa seeɗa yimɓe jangganno ko to ɓoki jawe ɗum o jangi toon mi anda noon mbete koye ceerno Mody Diallo walla ko ba mum o jangi e nokkuji goɗɗi o limtaninomi ɗumen kono noon mi renani ɗumen ɗo mi renani ɗum o saha wan noon mi ɗamini nooki ni kam ne wayani kadi on saha mboɗo heddora cukago won gueɗe mi mboɗo watta hen haqqille nafi ni ko gueɗe kew kono mboɗo teskino ɗum kono noon ko heewi hen mboɗo o haalino kono min windani ɗum kadi wawa renide noon haqqille am guila nden ha joni
hedde 1922 ujunere temedde jeyni e nogas e ɗiɗi o faggiti hunde e gandal no almuɓe mbaɗata ni caggal dummunno juuɗo seeɗa o rutti faade Wourossogui nden ruttima faade Wourossogui hawre omo jogii bappañe mabɓe babiraɓe makko sawdiɓe biyeteɗo Samba Sidi e Moussa e Demba Sidi ɓe goni babiraɓe makko ɓe o ɗacci ɓe ba makko ɗacci ga caggal mum ɓen kimmirani alay sago ɓesgu miñumen janoɗo toon e jangguino toon Qur'an woni toon ha maayi toon yo gartir ɓesgu mum taw mbaɗi ɗum laabi limtimdino o jaɓano wonno o wi ko jangguinowo toon te omo deeƴi toon ɓe ndewi hen ha Allah hokkiɓe chance kisa hokkiɓe ndam ɓe gartirimo kanko e miñi ko ene e nene makko ɓen ɗaɓɓirno ɗum ko mete omo ɓatto ɗumen ɗon so won ko o jangina so tawi ko wawi o andina so ɗala ko so ala no wayi o ɓarto sara mumen so remete reme so awete awe so aynete ayne no aada yaruno nden nde o rutti o ari ga hawre dumunna giƴiraɓe makko ɓe tawnoɗo ko wayno ceerno tafsir Ibra rahmatullahi alayhi mbiya ɗum Ibra Dieynaba ko wayno biyeteɓe bayal ngom omo haalantunomi siid tafsiru mi anda mete won giƴi ko walla won musidɗo makko mi anda won giƴi ko walla won musidɗo makko kono mo haalantunomi ɗum e on saaha ko waktu almudagal ngay wan noon so tawi neɗɗo yeehi jangi ha arti nde wawata haalde e yeeso yimɓe famna ɗumen ko jangi ko tawane yoori keeci ala hen gacce famdu ɗumen ha faama so woodi wiiɗo ne heɓindo ɗum walla ne haala ɗum ko wona ɗum dartina ɗum e nder yimɓe tawa ala hen gacce yettino ko fonno yettino ko e on saaha ko ma mbaɗa addunagal ngal tan ne jogoɗa nden fimde nde mbawa jogade nden ɗon ngal cuusal sabu ni anda kamɓe en baba tafsiru Ibrahima fof on gandi ko suppate mbabu ko jiiɗi haalandemo fof kalante ɗon sa yiɗi gona debbo sa yiɗi gona gorko sa yiɗi gona suka sa yiɗi mawɗo sa yiɗi gona ceerɗo ko jiɗɗa fof haalante kadi a famat o woni ɗum ha woni dumunna ɓe ɗacci ɗum no almuɓe mbaɗata ni ɓe paati e yidde jangguinde e yidde ruttade e gonki mumen asli kanko ceerno Demba Jeliya waɗimo laɓɓingol makko moƴƴingol limanagal makko naatgol e ɓernde makko tigi tigi limanagal makko waɗimo ko gorko mo ganduɗa ko gonɗuɗo pelliɗɗo cuusɗo ko faati e diine mum e gurdam mum e mum hoore muɗum e ɓesgu mum e taarinde mum fof Allah waɗi ɗum kadi ko joom teddinaɗo no feewi jogaɗo hurum no feewi e rendu mum eɓe wurduno e on zaman gandiraɗo kadi nunɗal gandiraɗo poccogol gandiraɗo bawɗo gurdigal hay goto meeɗani yiide neɗɗo goɗɗo ne ara naata e ko foti qirrade walla ko foti fellidde ha o gayni omo andi ɗum ne naate diine ne moƴƴi e diine ne moƴƴi e gonki felɓinamo yaltinamo hen o fata ko wi ko ɗum meeɗa hay goto min ko mi kawrani hen sa felimo ne hersintamo ƴurnatamo hattamo waɗde ko waɗanno to banggue duɗal ngal o waɗi ɗo hono no seernaɓe wannoɓe ɗo duɗe ɗum ko helde ujunere temedde jeenayyi e nogas e jeetati o taƴi kankone e hoore makko yettinde ko jannguno ko sone ko seeɗa so ne heewi mbete mo yettin ɗum gonki makko mo yettin ɗum bandi ko en e ɓiɓɓe bandi ko en o fuɗɗori
ko ɓiɓɓe miñi ko ene mawni ko en caggal ɗum almuɓe ngari yonɓe no feewi kono noon ko sifarteɗo noon neɗɗo ñaaɗɗo cattuɗo e almudo o sifarte ko neɗɗo ñaaɗɗo cattuɗo e almudo min kaalomo moɗandi ɗum ɗum woni sababu almuɓe ngara ha gona yumre ha jona jaara goto goto hulde pigal e hulde no wayni ene jeeya e almuɓe makko fuɗɗiɓe ɗon ko ene Mamadou Hawa ko ene Demba Sala ko ene Kowri Ba rahmatullahi alayhim ko ene Ba Demba ko ene Yaya Mamadou Makki Sy Abdoullahi Sow Abou Ali Bachirou An Abou Samba Amadou Ham ɓe jooɗi ko yoni ko seeɗa tan kalmi hen ɗo Allah waɗimo kadi mo joguino lawol tijani ko mo qaddam hen mo andi yimɓe nanɗo ɗo e wuure he hen hunde no wuuri ko heddi ko yeehi ɗo hokkuno lawol tijani ko jiida e ɗeɗo gueɗe ɗe o heerori omo joguino to banggue diine makko omo joguino kadi to banggue famde hunde e koode min jaadi guese nden hitande ko haalnomi ko sikkatnomi ala gonɗo dow makko e wawde koode caggal ɗum nde jaami ha jiimi binni gandumi o wonano hen dowro wonno hen dowroro e diwan he ko ceerno Siley to Mbahe kono mo haalantanumi hen gueɗe cikkumi ko kanko woni hen dowro ndeke wona noon won gonɗo dow makko walla won wonɓe dow makko pour faggitade ko wuurdi o remanno o nehanno jawdi o jaɓani remde ko ɓuurimo doole o jaɓani faggade e jawdi ko ɓuurimo doole anji min namdimomo ko haɗi mo fagga ɓeyde joni dañowo nayyi walla dañowo beyi e baali saabu o yehino ha fuɗɗi dañde ɗum ha fuɗɗi dañde ga gaynowo hucca hen o wi ɗum ko hunde e nayyi hunde e beyi e baali o wi ko hunde sohlinore neɗɗo gaga Allah ko wona ɗum koko accete ɗo hayso neɗɗo are didde mbimi ko Samba Sidi jibinɗo Demba Samba on jibini Abou Demba jibini Ama Samba jibini Malal Amadou en ɓeɗo e Demba Sidi wona ko Samba Sidi ono e Demba Sidi jibinɗo Mariam Demba en o e Yero Demba en o Eli Demba en ɓeɗo o jiidi ɓe jiidi e bammakko baba ɓe ko ɓe jeehi gaddoyimo kanko e miñi ko ene mawni ko ene nene makko foof taw ndewino hen laabi limtinɗi babiraɗo o jaɓani caggal ɗum nde wi ko jangguino tan on sano almuchére mbaɗani caggal ɗum nde yani ha waɗi dumunna jeehi ñakti kayiraɓe ɓe e hoddiɓe toon ɓen jaaɓi garti bureau mi anda noon ko mbani on saaha hoɗa walla ko ɗo e Hamedat hoɗa ko ɗum ɗon tan ne wawno yonde ha tengti noon kadi e miñiraɗo ceerno Ibrahima Alpha kadi ko haali hen ko sanno ko sago ni so Ibrahima haali min nene mi reftinta hen haalam mi ɗaccat goɗɗo haala kono noon kayde ñalawma o wiya ko ñalawma ceerno Demba alay sago mi haala hen nde wonno mboɗo ɗumɗi haalde hen mboɗo goddi haalde hen nde wonde arabe ɓe mbi wa ahlu makkata adra bi shi'abiha jaafa ɗon wa ahlu makkata adra bi shi'abiha kanko ceerno Demba Jeliya ina wayno ko o koddiɗo ko bandiraɗo ko denɗiraɗo ko o fofof kadi ina wayno kadi ko sehil babiraɓe ɓe yimɓe fof kadi ɗa gandi kadi galleji amen ɗiɗi ɗi ko joni tan ko mahateje ɗe gari ko wonti galleji ɗiɗi kono ko galle goto tan wonno e ɗum noon tuhnade ɗum mi wawa minnene jooɗade tan taw ala ko kalmi hen eyyi jafoɗen ko adina jahaten hay nokku taw eɗen jetta bandiraɓe ɓiɓɓe baɗiraɓe miñiraɓe dental biyet islamiyankewal taw dental islamiyankewal biyetegal yonta hande yakare janngo en jettiɓe no fewi nde wonno man lam yashkuri sababa lam yashkurillah
so neɗɗo mana yettani sababu yettata Allah en jettiɓe no feewi en jetti kadi yimɓe wuro ngoɗo e darde mumen gila hanke ha joni en jii darde mabɓe kadi kamɓene en jettiɓe e dendagal hayme dannaɓe ɗo mbawi wonde foof HAMEDATT hayme jeere jeego guɗal tule daneje saare yirlaɓe kawɗe ɓe goɗi en calminiɓe en jettiɓe en jarniɓe eɗen e ñaganoɓe Allah moƴƴere fofto ina faaɗi so tawi en mbiɗo eɗen kaala ko ganduɗen e ceerno Demba Djeliya ko ɗo ñalawma o gasata nde wonno en guurde makko eɗen gandimo en mbiyata noon enen ɓuuri yimɓeɓe fof andudemo kono eɗen jeeya e ɓuuriɓe kam andudemo nde wonno ko e yeeso makko e juuɗe makko jibine ɗen ko heen mawnuɗen ha gonɗen sagataɓe ko ceerno Mamadou Demba haali ko dendagal ɓe o jangguini ɓe en jii on ko tawaɗen hen e waktu mo suɓete almami o tawi ko eɗen daari eɗen goni sagataɓe eɗen kocciti hen ha o rutti kadi foof ko on saaha foof ko eɗen daari e waɗi wonko ceediɗen hen to banggue noon ko ceerno Ibrahima Alpha haali ko mi yiiɗano reftude hen kono noon alay saago kadi mi refta hen kala biɗo ceerno Demba Djeliya ina andi ceerno Demba Djeliya ko sunniyanke ko kañum ko deftere Allah tan e sunna nabi sallllahu alayhi wa sallam woni himme muɗum kala ko neɗɗo addi ko jiida e ɗum ɓe paabodirta ɓe jaadata ko gorko nunɗuɗo ko gorko cuusɗo ko gorko jambaro ɗum noon ko ɗum ɗon woni ko cettuɗen e makko ko ɗum woni ko ganduɗen e makko ko seeɗa woni ko jinmi haalde so Allah rokki mi yetti fedde ƴettunde ɗeɗo golle mi yettiɓe e sifa e oɗo jiyaɗo Allah mo ɓe teddiniri hono baaba ceerno Demba Djeliya ko neɗɗo momin guurdi ko Mamadou Demba Djeliya haali ɗo ko o takkanimo o fefindaki ɗum o fawe dow makko ala sabu emin gandi ceerno Demba Djeliya kala ɗo yaɓɓi e diine e sunna aduna o fof so heedi banggue wawa ɗofdemo e ɗum so tawi woni ko yeeso makko omo fooɗani hay goto wawa falademo yettade ɗum konngol makko e nofram e waktu nde mahateje mbaɗete on saha yimɓe jaranno koye e cuuron ɗuɗon tan takkodira hay peron wattake hen nde yimɓe mbatti wadde cuuɗi ɗiɗi e peron o wi yimɓeɓe bandiraɓe ɗum hewrima caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam ko adi fof en jetti ɓeɗo sukaɓe watɓe ko mbaɗi ko sukaɓe ko mbaɗɗon ko on juumani on puujaki mbaɗɗon ɗum kono foti wonirde ni so tawi ñalawma diine waɗama teddinirama tana Demba Djeliya min kaalo o ko tana banggue oɗo Mamadou Demba min ɓeddi ɗum kono ko baaba mbiyanmi ɗum koɓe kaali e makko ko koɓe kaali e makko ko ɓe kaali ko gongal laaɓde hayso duuɓi maɓɓe ko pamari ɓe kepti ɗum e makko ko adi fof wonde ko julɗo ko adi fof wonde ko o jambaro e diine makko wonde ko o jambaro e diine makko wonde diine makko ɗe ɓuranimo hunde fof woni ko less diine makko o ko yiɗi fof wona ɗum Allah rokkimo ɗum ngal nunɗal e ngal timmal Allah rokkimo ɗum ɓe kaali ala ko ɓeyten ko noon tigi woori en ñaaguima Allah ni kadi yo Allah rontin alhamdulillahi Allah kadi rontini o ɗacci ɓesngu
ina jaɓɓi e jaɓɓal ngal o jaɓɓannongal heddi ko zamanuji ceerta zamanu mo hawri o gollima o fewni o yonni ha zamanu makko gasi ɓeɗo zamanu mo kawri o falillahi alhamdu enen fof eɗen ceedi tinnare ɓesgu ngu la seyyama e baba Mamadou Demba Djelia ko adi fof eɗen gandi ko neɗɗo julɗo no feewi eɗen gandi ko neɗɗo kaaraysiri eɗen gandi ko neɗɗo moƴƴo eɗen gandi ko jokkowo enɗam en gona gawlo makko kaalen koko woode makko ɗum ɗo Allah ina waɗi ɗum e makko yo Allah jonno ina jeeya e nunɗal ngal kalɗon e makko ngal e gongantagu makko Sharif meeɗi arde ɗo e wuro he ko kanko woni almami kanko haani jippinde Sharif o ɓe mbimo ceerno oɗo Sharif jippoyto ko galle ma o wi ala o jippata ko galle holɗum min martabam ɓuri gallam ndaare galle mo jippinɗon ɗum wona nundal wonko ɓuri ɗum wonde nundal hay hunde ɓuran wonde nundal اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الراشدين اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دين الله سبحانه وتعالى ɗum tagi ɓe Allah hiɗinta e jooɗaade on ɗon place ɓe Allah newnanta e daraade nden ɗon darde pour gollira on ɗon fonctionnement ɓen ɗon ɓe gonata yimɓe fellisteɓe to Allah subhanahu wa ta'ala ɓe gonata yimɓe fellisteɓe woni fellisteɓe ko wasateɓe moƴƴere so darima janngo yeeso Allah subhanahu wa ta'ala ala ɓe gonata ko suɓaɓe e nder ɓurɓe laɓede e nder suɓaɓe on ɗon posto kala dariɗo hen wonata ko cuɓaɗo ɓurɗo suɓede kadi e nder suɓeɓe e suɓateɓe e nder jiyaɓe Allah subhanahu wa ta'ala eɗen gandi Allah subhanahu wa ta'ala wiyata wama kuntu muttakhida almudillina adudan min Allah mi jogirta ko majjinoɓe ga dinam o ko sembinottoɓe walla ko walloditeɓe to banggue dina deke kala mo Allah mo ene ƴetta mo ene walla tagore nde to banggue dina Allah on wonata mudil wonata majjuɗo wonata majjinowo ala o subto hen ɓeɗo ko nelaɓe faade ɓiɓɓe adama en ndeke to Allah to ɓe Allah nelatay tagore nde yo fewnu tagore nde ɓen ɗon ko fewɓe fewnoɓe suɓaɓe to Allah subhanahu wa ta'ala naam eɗen gandi almami wona nelaɗo Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas Allah ene suɓo e malaikaji mum nelaɓe Allah ene suɓo e yimɓe mum nelaɓe kono eɗen gandi almami en mbiyatanima ko nelaɗo kono walakinahu rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam o wona nelaɗo ummorade to Allah direct kono ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam kanko imam ko nelaɗo Allah gando goto ne wiye ibnu hilal yo yurmede Allah wone makko kanko wiyata al a'immatu wal ulama'u rusulu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam almameɓe e anduɓe ɓe ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗum tagi anjeɓe walla ustude gueɗal goto e maɓɓe walla hutade walla yawade goto e maɓɓe ene dari e daraja yawade goto e annabaɓe Allah walla yawade goto e nelaɓe Allah subhanahu alayhi salatu wassalam
wadde ɓaade ko noon gollal alma magal suɓate e mum ko suɓaɓe e nder yonta gonaɗo gollal alma magal suɓate e mum suɓante yo won ɗum ko neɗɗo cuɓaɗo e nder yonta mum o yonta mo hawri on wonata almani nde wonno al a'imma hum shuhadaullahi fi halqihi yastashhiduhum llahu yawma alqiyama kamɓe ngoni seedeji Allah e dow leydi ndi kamɓe Allah ƴettata seedan faagal maɓɓe ngal ɓe ceetti e dow renndo ngo ɓe ngoni go ñalawma darde Allah noon seedeji mum gonata ko nunɗuɓe gona tagati ko annduɓe ko ceedoto ko e dow ɗum ɗon ɓaade almami ko ni martaba mum fotiri ɓaade almami ko ni geɗal mum fotiri to jomiraɗo subhanahu wa taala ko cettotoɗo yeeso Allah e ngoɗo renndo ngo o halfina e ngoɗo renndo ngo ardina ndeke albami ene foti rokkude kaddi tinnare mum ala hifdi ma awda'ahu yo rokku kaddi sembe kaddi tinnare o rena ko jomiraɗo subhanahu wa taala halfinimo ko o rena ko Allah subhanahu wa taala rennimo ko resdimo ko o anda wonde ko bayodirɗo e Allah ko jeeyodirɗo e Allah ko ciññodirɗo e Allah subhanahu wa taala omo kontina nelal nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kanko imam ko adi fof yo tinnu e hoore makko yo andu e hoore makko ko bayodirɗo e Allah omo kontina nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nelal mum ɗum tagi yo ñeñu golle makko yo moƴƴin diine makko yo reeno woto o jogo sago hay sago woto e nder oɗo fonctionnement mo halfina woto jogo hen sago woto jogo hen haram woto jogo hen tuuyo woto jogo hen muuyo woto jogo hen yiɗade ɓaade kay koko wiyete agradu nafs kala ko fate agradu nafs so Allah addimo ha e oɗo niveau e on ɗon martaba yo ƴettu tuuyoji e muuyoji kala ko fate gueɗal fitta hankanti o tabita o darano o anda ko Allah subhanahu wa ta'ala o darani wa an yaquma kadi bi haqqi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam o darano haqqe nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɓe wonno kañum kanko woni khalifa mum ɗo ɓe ngal ɗo dentane o oɗo jama walla e oɗo juma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa Allah teddiniri en enen leñol ngol e nder hakkude leƴƴi fof sababude makko enen leñol ngol Allah teddiniri en e dendagal leƴƴi fof e nder hakkude leƴƴi fof ko sababude teddugal nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓam julɓe musidɓe tedduɓe wa yakfina sharafan an nakuna min ummatihi wa an nakuna min atba'ihi sallllahu alayhi wa sallam mbele yonani en teddugal naam ene foti yonde en teddugal nde jeeyaɗen e leñol nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nde jeeyaɗen e rewɓe e nela almuɓe e rewɓe e nelaɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ala ko haali noon ka almami fadlan an takuna min warasatihi sallllahu alayhi wa sallam an a diwi tan limtede e goto e leñol makko an a diwi tan limtede ko goto e rewɓe e felo makko ala an mbiyeɗa ka dontuɗo e laɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam al imam warithun min wurrathi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ko dono e nder rontuɓe nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koye daraniɓe yettinde nelal nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen gandi kam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa caggal nde qur'ana jippi e makko o woni nabi ha o yalti aduna ko duuɓi 23 te nelaɗo e aduna o fof kafatan o kam yalti aduna gaynani ko halfinano ko yalti aduna duuɓi 23 kam jettinani nelal faade e tagore nde mashariqal ardi wa magharibiha januban wa shamalan ɗum yettinani nelal ngal wadde hol dariɓe darde makko caggal makko ene jeeya e maɓɓe alma men ene jeeya e maɓɓe alma men ndeke ko teddugal mangal wonande kala almani jeeyedema limtedema caggal limtede e leñol ngol caggal limtedema e rewɓe makko jeeyeɗa e rontuɓe ko ɗati caggal makko ko goto e muɗɗuɓe haaldanno nda noon wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi ahmusi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya wa mimma zadani waliyo allah o wi wa mimma zadani ene jeeyaɗe ko ɓeydini sharafan teddungal wo tihan e farnare dukhuli naddini min ngirɗo tahta qawlika less konngol ma an jomiraɗo subhanahu wa taala ya ibadi kala ɗo mbiɗa hey mon jiyaɓam somi ƴewtima hooram mi tawa hooram koye iya ilaji ko jiyaɓam maɗe jeeyami ɗum ne rokkimi faaro gueɗel gongel ngel a waɗi nelaɗo Allah ko nelaɗo faade am ɗum ɗo
ɓe rokkimi faaro e farnare ha ɗesmi koyɗam ɗe mboɗo yappoya ɗum e ɗaccuki mi wasa yappuɗum e dow leydi sababude faaro e farnare ndeke so tawi a tinani martaba nelaɗo allah mo rokkuma o sa farmoraki faaro mouhammad sallah sallam mo farninma o andu a tinani ko mawni andu a tinani a rokkani ko mawni gueɗal mum sabu nelaɓe allah ɓennuɓe ɓe foof goɗanoma wonde almuɓe nelaɗo mouhammad sallah alih w sallam nabiyullahi nuh woɗama jeyede e leñol mouhammadin sallllah alih wa sallam nabiyullahi ibrahima mo ganduɗa ko khalilur rahman sehil allah woɗama jeyede e leñol nelaɗo mouhammadin sallah alih wa sallam nabiyullahi moussa kalimullah kadunoɗo e allah yiɗino ñaguima kono dañani yo jeeye leñol nelaɗo mouhammad sallah alih wa sallam nabiyullahi moussa bne imran kadalika nabiyullahi isa mo ganduɗa ko ruhullah woɗama yiɗi jeyede e leñol nelaɗo mouhammad sallah alih wa sallam an a tinani a fewjani a ñagaki a hollitani a tawi allah ene watma ene jeynuma ene wattuma e leñol nelaɗo mouhammadin sallah alih wa sallam ama yakfi kadalika sharafan beele ɗum ɗo yonanima teddugal naam ndekeɗade ko noon ene lebdi emen enen leñol ngol e tengti almameɓe ɓe ene lebdi emen ɓaade allah teddiniri en ngal ɗo teddugal mbasoroɗen ɗum aha wasorade ɗum noon ko an naquma bi haqqi rasulillahi sallah alih wa sallam aleyna deke alay sago almami o wona pinɗo o wona kumpitiɗo pinal ngal ganduɗa ko manggal o hakkille makko wona e juuɗe nde guila allahu akbar ha assalamu aleykum kadi almami alay sago o wona laaɓɗo reedu laaɓowo reedu almami alay sago o wona laaɓɗo reedu laaɓowo reedu kadi somo laaɓa reedu laaɓdol makko reedu ngol yo won bil maruf yo wonno moƴƴiri andi hen saahaji neɗɗo omo yiɗa wadde amru bil ma'rufi nahyu anil munkar kono amru makko o wasa wonde ma'ruf walla nahyu makko o wasa wonde ma'ruf adana hati haydi wonde ma'ruf so tawi aɗa yamira neɗɗo ko moƴƴi walla aɗa hatto neɗɗo ko boni arde makko e unf walla ardimo damal ngal yiɗa ardede a junnitimo walla hoynima an ko urfu jamita kono urfu ma wona ma'ruf ma wona ma'ruf ndeke alay sago almami yo won laaɓɗo reedu laaɓowo reedu somo laaɓa reedu jami laaɓderago makko mum yo wonno moƴƴiri yo wonno famorto yo wonno namorto nde wonno ko nelaɗo allah almami ko nelaɗo allah eɗen gandi mouhammad sallah sallam no jangguinirtuno eɗen gandi mouhammad sallah sallam so tawi bonande waɗi walla won poɗɗo réglede eɗen gandi no réglirtuno ƴaggani fuuyani ɗayani eɗen tesko arabiyanke oto garnoɗo e nder jama fa bara fi masjidi rasulillahi sallah alih wa sallam o taari e nder jama ka sahabaɓe fof girbimo ndiranimo o wiɓe la tusrimuhu woto taƴetare makko ɗacce o tara ha o gayna tarade nden o taarima ha o gayni tarade o yamiri sahabaɓe yo jajiɗoya e woydu he ndiyam bagal timmugal rufa e nder sare nde ɗum ɗo koye masalaji fuqaha en kutorto wadde soɓe ittude soɓe ko wajib ittude soɓe ko wajib fi makani salati walla fi siyabika walla fi badanika nden o yamiri yo taare ɗe ndufe ndiyam o noddi arabiyanke o wimo inna hadihi almasajid lam tubna li hada wa innama buniyat li dhikri llahi wa iqami lsalat ay ɗiɗo jamaji ɗi mahiraka tarade ɗi mahirako pour jantade allah ɗi mahirako pour ñimnude julɗeɗe allahu akbar ma ahlama rasulullahi sallah alih wa sallam ala ko ɓuuri oɗo gorkajo hewde muñal e wawde jangguinde idan mouhammad sallah sallam ade an ka nelaɗo makko so tawi ande aɗa jangguina yo janguingol ma ngol woni e janggude alqur'ana fatiha e simole idan ndeke almami lomtiɗo mouhammad sallah sallam alay sago o wona neɗɗo mo ganduɗa ko teyɗo janguingol teyɗo kartagol teyɗo jamirgol ko noonne kadi alay sago imam almami kadi alay sago yo feññinan rendo makko ngo yo feññinan dental makko ngal wonde kamɓe fof omo jogui e maɓɓe guidgol omo jogui e maɓɓe korsa ɗum alay sago o waɗa maale no omo feññinira kala juulowo ɗo e dental ngal omo yiɗma omo horsinma ete omo teskima almami yo tesko kala juulowo e jama makko he yo tesko oɗo ko koɗoɗo makko ɗo ko koɗo makko tesko no neɗɗo teskorto koɗo mum ɗo mum ni yo tesko kala juulowo e dental makko oɗo ko koɗo makko sirti so tawi woni ko koɗo wadde ɓaade ko noon kala juulowo e dental yo andu holyo
kala juulowo e dental ma andu holi oɗo holi kanko hol jibinɗe mo hol leegal ngal holi hol galle mo jeeya hol asko makko o teddina on ɗon fodde kattanɗe makko ala ko haali mbiɗo so tawi ko goɗɗo garɗo so tawi ko goɗɗo garɗo ko hande tan wirti juuli ɗon on yo yawno o andi kilo ɗum yo yawno o waɗana ɗum teddungal ene foti fof donc mbaɗa idafa ko ɓuuri yaaji e ko ɓuuri labtude labtina toɓɓe ɗe ngannduɗa wasata peeñiɗo hennane ko fati e darde almami e nder rendo mum so tawi Allah jaaɓi inchallah so tawi heeƴi toɓɓere heddinde kadi jokoɗe hen seeɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh